jetti yamde fawi silmaji capantati ɗo Dakar hala sappo yamde silmaji capantati Paris oɗo sa woni wakkati nantinde on kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. Toɓɓe mawde kabaruji meɗen ndi hannden leydi Libi leyɗe kewɗe ndoma ton hannden e batu mo laamu leydi Libi noddi imade majjum yo wallude yalla leydi ndi ana yalta e tiɗalla e ndenago warta sumgoyido cartade kande wadde timmoɗe hitande keɓa no gaɗira jononi go'o ko hono ngal kawrtal waɗa e leydi Libi gella Mouhammad Kadhafi wara hitan ujunere ɗiɗi e sappo e go'o. Recep Tayyip Erdogan howarejo leydi Turki timmini yiltare muɗum e leydi Afrique alal barkengen wala leydi Nigeria ndenagu keɓe jawdi ɓamtare ɗe toɓɓe ko nande muɗum woni komo yewtida e ɗi e ngol dawol makko e leydi Afrique fay so tawi mo cokkaɗo noon kaso e leydi Russie ɗum haɗali Alexei Navalny lunde laamu leydi Russie hokkere desewal neɗɗo kaɓaniɗo hakke ɓi adama e hewtude e ndim hannden yo alkamisare nogay e go'o lewru sappo ɓordu e hitande ujunere ɗiɗi e nogay e go'o tedduɓe heeɗiɓe RFI e fulfulde onon e jaam e arane kabaruji ɗi e leydi Libi duuɓi sappo caggal ko Mouhammad Kadhafi wara hannden ko tawi kako woni e leydi Libi e leydi ndi ana fecci ngalu na mbiyana keɓe jawdi leydi ndi ana jogi e tiɗalaji mawɗi batu mawɗo ana waɗa toon hannden ƴewtude hono alhaali suɓgoji hoorjo leydi kanɗe wadde e timmode hitande nde jantore Oumar Mamadou Sow. holko leydi Libi wonti hande e caggal Kadhafi Libi koko fecci cere funnangue ende hirnangue ete ɗum ko noon wori guile hitande ujunere ɗiɗi e sappo e nayyi ko ɗum saabi ngalu leydi ndi tuggi sogoni pétrole gonnoɗo jawdi mayri ɓurde teddude wonti poɗodiral cuuɗi moftirɗe kalisi ɗi koɗi ɗiɗi na mbiya wadde leydi ndi ko laamuji ɗiɗi waɗi ko heewi laamu Kadhafi to bangi goɗɗo leydi France ina jokki e nannude jungo mum e gonko leydi ndi ko ɗum woni sababu ina tawe hande to Tripoli Jean-Yves Le Drian jagorɗo leydi France kalfinaɗo gueɗe caggal leydi omo ari tawtorede batu jowtide e juɓɓingol sumgoji hoorejo leydi tindade e lewru sappo e ɗiɗi ɓuuru fandu ma tawtore nden jonde kadi yimɓe oni fedde ngo tagi windere nde leyɗi kewɗi ina bisma hen ina jeeya e majji Italie Égypte Arabie Saoudite Turquie Qatar Algérie, Tunisie, Tchad, Cam et Soudan. Nigeria kengen hoorejo leydi Nigeria Muhammadu Buhari silmini hoorejo Turke Recep Tayyip Erdogan ɓe hooreɓe ɗiɗon jewtidi e kulle kewɗe ko wawi wallude e gollidal hakkude e leyɗe mabɓe ɗiɗi ɗe jantore yew Ciwto Gembu. ardiɗo Nigeria Muhammadu Buhari e tokorajo mako mo lesdi Turkiya Recep Tayyip Erdogan gaɗi guidal ha gallure Abuja ha guidal ngal ardiɓe ɓen gaɗi juuɗe dow toɓɓe 7 dow mun ko faati e golle diplomasiyaku e denagu e filu e haala kuɓɓirɗum walla kuɓɓam e gasirle e ma ko nandi e noon ha guidal ngal ardiɗo Nigeria Muhammadu Buhari mani tokorajo mako mo lesdi Turkiya Erdogan e en ɗamɗam ardugal mako holli yimɓe fayuɓe gila nokkuje gonduɗe e fitinaji ko hewti 4 million jaɓɓi yeru gila lesdi Iraq Syria e nanta Afghanistan Buhari wi en ɗamɗam Erdogan holli ha jaɓɓago e hakkilango fayuɓe ɓen lattake ɗum gikku boɗɗum ɗum ardiɓe luttuɓe nder hani gembito gam noon o wi o sewrake sanne e jaɓɓago Erdogan e kore mun ha Abuja ardiɗo Turkiya wi lesdi mako ɗon taskiti sembiɗingo gollidal hakkude maari e Nigeria ha gueɓe feere feere o wi ɗuɗal luumo hakkunde Nigeria e Turkiya hewti ceede $2 billion nder hitande 2020 ɗo waɗi lesdi Nigeria latti lesdi ɓurdundi ndi Turkiya wadata luumo nder agal lesɗe gonɗe les jarel yaa'u Ciwto Gembu Jalingo RFI. To leydi Niger alal bare kengende konunkoɓe ɗowtanoɓe préfet bankilare Thiami e Tufol Jamba jeegom mbara tatono mbari non renike ɗum woni ko nantini e laamu leydi Nigeria to leydi Mali jamma hankin yimɓe joyon ndiwtama ngendi Blenjo ndi ngendi hakkunde mum e Sigaso bangi ɓalere leydi Mali yo kilométre uji temedere fof yo ɓiɓɓe noon leydi Mali tawaɓe ɗo ana gollano laawi e leyya seraji ndi ɗo ngendi Blenjo kaki mabɓe ɗo kewɗi cumama.
to leydi Kudowar konngol Laurent Gbagbo hoore jokkiɗo leydi ndi e dow suudu télé France 24 ana jokki e wadde soyfa nde wonno kanko Laurent Gbagbo wiima ko suudu CPI ɗo suudu sariya mawnu ndu laɓɓinima fa law e bangal sariya komo tuuma du e helde suudu banque BCA o ɗum e wiima ko yo pene noon ɗum wona gonga haala ka e ka jalliniɗo jonnon e ar holliti wide padi Laurent Gbagbo hawrna ko walda nde wonno hono komo tuuma e muɗum wadde leydi Kudowar e kabaruji CPI ɗi ɗum walda lawol gotol jantore Abdoulaziz Diallo ƴettanowo konngol laamu leydi Côte d'Ivoire Amadou Coulibaly waɗi yewtere hanki nde o ɓeydi tentinde e muɗum. La Cour pénale internationale ko sabu boneji joyi andaɗi fi muɗum suudu ñawirdu adnayankoru jokkirno Laurent Gbagbo bonnereji gono ton ɗi o jokkiraka fi mum ton ni noon suudu ñawirdu leydi Côte d'Ivoire hino tuumimo boneji sertuɗi e ɗi o jokkiranoɗi totalement différent de ces incidents. leydi Côte d'Ivoire ɓeyji kadi ɓanginde e nder yewtere makko nden ko yowiti e ɓe konunkoɓe jogaɓe batte ɗi masiboji wannoɗi ka suɓo lanɗon e nder hitande 2011 pour les militaires et konunkoɓe jeyanoɓe e pelle murtuɓe ɓe tata hino soka fewdo ɗo ko sabu boni waru hooreji wonno ko ɓe ñaawira ɗum ɗon noon hino serti e ko suudu ñaawirdu adnayankoru ndu jokkiri woɓɓe goo fewdo ɗo en andintinayi leydi Côte d'Ivoire limuno ko ɓuri yimɓe guluje tato waraɓe e jawle heewɗe bonnaɗe batte ngo suɓo lanɗo e hitande 2011 Abdoulaziz Diallo Abidjan RFI hoorejo leydi Guinée Bissau Umaru Sissoco Mbalo ana tawano Guinée Conakry alal barakengena colonel Mamadi Doumbouya hoorejo Guinée Conakry jaɓɓimo e wi maɓɓe ɗum woni ɓeɗo hooreɓe ɗiɗon ngol dawol ana sembini e ko sembinta gollidal hakkunde hono ɗeɗo e leyɗe ɗiɗi e gondal du lobbal jantore Mamadou Adama Diallo ko e jamɗi sappo o lanɗo Guinée Bissau hewti ka bo wallana weeyo Conakry Bessia lanɗo laamu ƴangal colonel Mamadi Doumbouya jaɓɓimo ɓaawo salmingol diplomate ɓe ɓen e kohoɓe leydi ndin ɓe lamɓe yehi honneur ɓe waɗi silmaji seeɗaji andaka ko ɓe yewti ton ɓayru jandiyankoɓe ɓen newnanaka natugol nder ton kamɓe e konu maɓɓe ngun ɓe yaari kalum ka jonde laamu Palais Mohammed 5 e wi e laamu ngun ko fi heeɗinɗingol jaatigiyagal hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi e golle addi Oumar Sissoko Embalo Guinée ɓaawo kawrital maɓɓe e jamɗi seeɗaji ka Palais o lanɗo Guinée Bissau yiltitika makko Oumarou Sissoko Embalo e lanɗo kiɗɗo Alpha Condé hari welda sabu ɗum waɗno ha lanɗo Guinée kiɗɗo on soki keerol hakkunde Guinée e Guinée Bissau lewru jeenayaɓuru 2020 si laamu heso ngun udditingol keerol e lewru feƴƴundu ko o lanɗo Guinée Bissau woni lanɗo ɗimmo on arugol leydi Guinée ɓatto laamu hesu balɗe jeenayi ɓaawo lanɗo Sierra Leone Julius Madabio arude yiida e laamu hesu ngun hay fi fedde CEDEAO nde ɓe jeeya hino yaggini Guinée e golleji maɓɓe ila laamu Alpha Condé kiwla ñande 9 lewru jeenayaɓuru 2020 Mamadou Adama Diallo Conakry RFI suudu député enna dental leyɗe Europe dokki Alexei Navalny lundiɗo laamu leydi Russie e desewal noddirtengal Sakharov hitande ujuneje ɗiɗi e nogay e go'o ngal desewal ana holla kanko dokkaɗo ɗum woni Alexei Navalny mo daraniki hakke ɓi adama mo wallidu yalla ndima ko yimɓe ana heeɓe fay so tawi mo cokkaɗo noon e kaso e oɗo saha leydi Russie jantore Abdoulaye Diallo ko ɗum holliti ho suudu sardiji mo leydi Italie David Sassoli subgo Alexei Navalny eno simbini ɗum wona kolaɗo kuuɓal OTAN e saha mo teska lural hakkunde Russie e leyɗele goɗɗe ɗe dongro Europe oɗo raya ino tentina darde makko gam haɓanade potal ko ina abbi e duuɓi joni e tubnade hoorejo goomu mbo jokkodiral Atlantique subgo Navalny e oɗo raya eno tabintini ɗum goomu dawriyankoɓe ɓe hoolaɓe suudu sardiji fedde ngotangu dongre Europe woni sembe tataɓo dawriyankoɓe ɓe fuɗɗi ko hitande 1977 Raya Sakharov eno teddina hitande kala yimɓe walla pelle daraniɓe yoltude hujjaji yimɓe eno rokkire hen ko ina tolno e ujunaji 10 e koppareji euro
a jarama Abdoulaye Diallo e timmode kabaruji meɗen ɗi hono kamɓe mawɓe député en leydi Brésil ɗum woni sénateur en ɓe tewti alalbare kengue nde yalla hoorejo leydi Brésil Jair Bolsonaro ana naɓe yeeso saria nde wonno e wi mabɓe mo sabiki bonandaji ko foti 10 e saha nde coronavirus wodnode e ɗin bonandaji ana hen fewde e neɗɗako. jetti hemde fawi silmaji 40 ɗo e lessude haalirde RFI fulfulde bisimilla moon e jokkitade kedde kabaruji ɗi fuɗɗirde silmindema kanko Minati Diallo ma waɗnen yeftere coftal ɓalli e kabaruji meɗen coftal ɓalli bisimilla Minati. Abdoulaye mi salminimama mi jowti heeɗiɓe ɓe e kabaruji meɗen coftal ɓalli en kalanno jaltuɗi goware jaɓɓodirgol tataɓo leydi Europe na ɗum e mbiya Ligue des Champions. bisimilla en puɗɗiran Ligue des Champions noon jaati Abdoulaye diɗɗe taweteɗe e 8e ndede e kawrite gaɗɗe talatare kañum e alalbare keñen Bayern Munich kañum e Juventus keɓi lawol yaade kawrite 8e final. Bayern waɗi mbadduji 4 e mere e Benfica. Juventus kañum fi Genif gotel e mere. Manchester United heɓi kawu e Atlanta dow mbadduji 3 e 2. Chelsea kañum waɗi mbadduji 4 e Malmö. Diɗɗangal wawal yombitade Salzburg ko kañum fi Wolfsburg ko mbadduji 3 e gotel. mere e mere timmini hakkunde ɗiɗi kañum e Seville fey gotel heɓali kaw. Barcelone waɗi gotel e Dynamo Kiev mere. aywa joni en kalana haala Ligue Europa non jaati Abdoulaye kawrite ana ngodi to Ligue Europa hande ɗum puɗɗan fide hakkunde 16 yande sinimaji 45 warde 19 yande fade nen Leicester kañum hawi jafoto Leicester kañum hawi Spartak Moscou e dow 4 kañum e 3 hanken kawrite kanɗe waɗude hande ɗe woni Lazio hawran e Marseille. Sparta Prague jaɓɓoto Lyon. Naples kañum fidan e Legica. aywa no yawiri joni en gartan leyɗe Afrique ɗe kalen haala e goware ɗum woni kan hitande e naɗu kan e banggal rewɓe. noon jaati Abdoulaye kawrite ɗe puɗɗi keñen e majjun kawrite gaɗɗe e diɗɗe ɗe nde goware tafon woni kawrite diɗɗe kanɗe yaade kan rewɓe ko warata ɗum woni e hitande ujunaji 2022. Congo Brazza kañum heɓi kawu e Gabon e dow mbadduji 2 e gotel e jaɓɓodirgol Mali e Guinée wala keɓuɗo kawu kawrtangal timmiri 2 e 2. Côte d'Ivoire mbadduji 9 e mere. Cameroun waɗi gotel e Centrafrique. Nigeria jogiiɗo desewal kannu ƴaɓɓiɗo o ɗum wawi Ghana dow mbadduji 2 e mere. a jarama enen e janggo e jettiamde silmaji 30 e yeftere coftal ɓalli e gongal koɗo men hande. koɗo meɗen hannden yo Baba Mal jimowo inde anditemo ɓi leydi Sénégal e kanko du woni hono e uditinɗo ɗum woni golɗo kololo Fespaco to leydi Burkina Faso. omo e fando haala Ibrahima Timbiba ɓe jewtidi e dow alhaali e leyɗe Sahel e waɗugol Fespaco. Baba Mal mi salminima. yo jam salmi. wondi hande Wagadugu Burkina Faso e kolol Fespaco wo ɓeyna ɗum festival e Francine Kore ko am maɓɓiti walla udditi Fespaco ko gimima jama heɗi ko woni yi'ango ma en Fespaco woni feƴƴirde. yiyande amen Fespaco kadi ɓe mbaɗi ko mawni par ce que duuɓi 2 joni aduna o foof dillani saabu ena tampini en maadi en ɓe foof kamɓe koye mabɓe woni Burkina Faso yimɓe foof nani ena heewi insécurité woni ena wayno jaam ala ɗo sabu wargo heewgo kadi luural mangal hakkunde leƴƴi goto hen fof ne huuli keddiɗo sa noddi noon ko wonata ujunnaji yimɓe gila yimɓe cinéma ha yettanma e nalankoɓe fof en gari sa dañi ngal ɗon cuusal pour wiide yimɓe gare emen mbaɗa organisé festival aɗa wawi wiyede ka jambaro ko festival namni koko organisation mawɗo e ko heewi mais min kamɓe ɗo welti e ko noddami ko yomi armi tawtore oɗo festival. hiɗa welti ko noddaɗa ko noon tawdeɗa e o festival a yewti fi coronavirus a yewti fi caɗele ko fati e
ko tawata kuliyankoɓe jihadiyankoɓe hino sahel o festival ngol kolol FESPACO holli e gurdan no wodi Burkina gurdan no wodi sahel fi kala jihadiyankoɓe no wadde boneji eyyi ɗum hollita kadi ko innama aade neɗɗo kala ko yani e dow ma tan a nattat dillu hunde watma kono neɗɗo tout le temps so tawi caɗele mbaɗi ya eto quand même hollude an ɓuuri mawnude caɗele ɗe sa woni neɗɗo kadi mo ganduɗa ane wondiɓe ma on dañi kadi haaldude mbaɗon planifié kefa ndar noon kadi hunde nde ganduɗa so tawi koɗo ari ma waw wurdude moɗon wondude moɗon ha hoota kadi ɗum firti ko annen oɗon façon kadi mbeɗa wawi wiide ka jambaro mais ɗum bettanimi e Burkina Faso so tawi yimɓeɓe ne mbiyaɓe français encore eɓe mbiya le pays woni Allah waɗe mabɓe won jikkuji ɗi ganduɗa ena moƴƴi e neɗɗo woni deeƴe ɗe ko gonga noon festival o kadi woni galle mo ganduɗa kamɓe burkinaɓe e yimɓe arɓe ɓe kollite quand même kala ko wawi wonde gila noon terrorisme en ha e coronavirus ɗum noon foof eɓe gandi ene woodi kono noon eɓe jogui hono peeje pour yimɓeɓe darade wiɓe calima ɗum ha wawtorade ɓenno yiyama e ouverture o woni sukaɓe amannoɓe interprétation dijje awadi en e natte ɗe ganduɗa ɓe kolliri ɗum holli ko ha joni yimɓeɓe ne mbi ɗum no fof ene muusi kono minen komin dariɓe min jiiɗa ɗum ɓenna horo hay goto yejjid enen foof ken neɗɗo goto kala ko memi Burkina Faso to Mali so yettima Mali ene wawi yaade ha Sénégal malla Mauritanie malla e sous région o foof anka nalankojo mawɗo Baba Mal ko andaɗo hara onon nalankoɓe walla cinéaste ɓe ko honɗum wawɗon wadde fi artirgol jaam e deƴere e nder konnguɗi nago sa ƴeewi par exemple min Baba Mal tan garangalam ɗo ene woni titonde mawde par ce que komi artiste Allah walli kam mi yettima won niveau kadi somi haali aduna o no heeɗo somi suusi arde ɗo henne tan yimɓeɓe mbiyata ndeke yimɓe fof no mbawi toon ara ɗum ko goho ɗiɗi komi ɓi pullo e alors que yimɓe gandi hayso wona coronavirus ko fati par exemple ɓeɗo ganduɗa ko jihadiyankoɓe en consort ko ɓuuri ko heeɓa yimɓeɓe e joofi ko ɓe ko korejam ko tigui rigui ko minen deñi leñol kono wona yimɓe leñol ngol foof woni terroriste yimɓe leñol ngol ene waɗi ɓe ganduɗa ene mbawi famde aduna ko famde ko cuɓimi ko wadde ɗum no beela ko oɗo fanno jiɗmi wallirde aduna o ɗum jinmi hono woddude hoddiɓe am aduna o foof ko koddigal e nder koddigal ngal noon ɗum noon foof ene hen ɗum noon ko so tawi min Baba Mal mi ari ɗo henne hawnaki e ɓe wiyannoɓe fulɓe maɓe mbi ndeke fulɓe ɓe wona kamɓe foof ni wona kamɓe fof ɗum ene jogui ɗumen kadi aɗani heewi wiyede artiste sifata aduna o comme no wayini sifato aduna o comme no fotno waade ni wela yimɓe gonda gurda ñamda jarɗa gona sehilaɓe pewja aduna e ɗum sifa mumen mbaɗat foof ko pour yo yimɓeɓe jaaton donc somi ari mi dañi fartege yaltinde ɗum mais en même temps mi dañi fartege kadi hullude pulagu sofani pulagu hulɓinaki pulagu ena mawni pulagu ene jeeya ko ganduɗa ko ena tafi aduna o gila fuɗɗode te ha joni pulagu no wawi ɗum tafde ene jogui nden ɗon fartege ene wawi ɗum wat kono min kulɓinaki il faut que yimɓeɓe cuusa en kono ɓe sikki ko ɓuuri ko ɗum ede woni min gari min ñaagui Allah yo Allah waɗ min koota e dow jaam ɓeɗo kadi jiita jaam hakkude mabɓe mi jarnima Baba Mal a jarama Baba Mal kanko wonno koɗo meɗen hannden Baba Mal mo anduɗen jimowo nambiyana nalanke inde andite ɓiilir Sénégal wonno koɗo meɗen Ibrahima Timbiba woni komo yewtidanno kañum woni nelaɗo RFI fulfulde hawroyde e ngol kolol FESPACO omo tawda toon e Ibrahima Ba e Sadio Doucouré on jarama Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe jewtade kabaruji meɗen alakam sare hannden nogay e go'o lewru sappo ɓordoy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay e go'o gonno leyɗe kewɗen doma hannden leydi Libye e notade batu mo laamu Libye noddi yimmade majjum yo wallude leydi ndi yalta e tiɗalla ndenago warta suɓugoyde cartade kandi wadde timmoɗe hitande nde e keɓa no gaɗiri joni no go'o hono ngal kawrital waɗa e leydi Libye gilla Mouhammad Kadhafi wara
ko warata e duuɓi sappo hikka. Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turki kanko mo timmini dawol makko na mbiyana yiltaro makko e leyɗe men Afrique de alalbar kengen mo timminiri ngol du o leydi Nigeria ton nadu e leyɗe Afrique de mo yehi murude fof haalande nagu e bangal do ɓamtare ɗum woni guiɗo wede keɓe jawdi ɗen noon toɓɓe ko nande muɗum woni e komo yewtida. Alexei Navalny luni laamu leydi Russie tawaddo hande yo cokkanɗo ndo kaso e leydi muɗum mo tottama dese walla ɗum woni neɗɗo balluɗo renda hakke ɓi adama ɗum waɗi alalbar kengen. Tedduɓe o jarama en ji janggo e kabaruji goɗɗi.